CI24 TV. Kos oro cher batema ko hagile oro ngandi enen fulbe kanko ubbi meden kadi ni jaa ko wite mejaaji ko kadi de jogi gedel gongel enen kewi yebde hunde tan bisten bendem ala e beda joomu sa yebbi hunde welima hayso ko welani kadi ko aduna nda ko jingere mbade eme mbade abone ne wadi fedelu no wadi ni ñoñe fedelu du kadi mbado abone abone de ono fof naati seno wiyete ko CI24 ko pula tawton ton ko fina tawa men ko dum tan burde dem so ji suka men hande so mawni jangal ko jidal ko wawde dem de godde jidal ko jogade pinaw gongal jidal ko bornade kettuki ngokki firti ko den dal no to bangi odo fannu e o so Allah wadi en dañi dari do wabe no beedo ni ebina ken ne hut so na yidde tan yo leñol gol daro ye final mum cipti men e daari men e sifa men fof yaltine hen enen en ballat de namda ko men haydar sona en nate internet o jewel emen lokel be dole dum no bangade mbade fere ko yite ko CI24 CI24 TV ko tele sen emita jondol watta yebede tawani en nata de internet